Honno innete je t'adore e Pulaar? Ɗa waalanoo lan. Lan hiɗu. Ɗa waalanoo lan tum. Lan hiɗu ma kadi. O jaaraama. On jaaraama. Innde nden ko honno e ko honto e ka meɗen? Ko Aminata Diallo e ko Mamou Loppe mi jeyaa. Mamou Loppe. Oui. Loppino ka loppanooki? Loppaaki. Loppaaki ka. A musidɗo, ko honno innteɗaa, ko honto ka meɗen? Ceerno Izzuddin, Leeluma. Leeluma. Eeri ko. Laɓe ka jannaɓe Pulaar ɓen ka? Exactement. Pulaar ngal a nana, a no a haalay ka? Mi nanay, mi haalay seeɗa. A nanay, a haalay? Si. Ok. Banndiraaɓe, wonante lanndal ɓurngol hoyde ngal. Annda hoore ma, enen génération ka fewnden ɗo jooni, mi ɓeydora e français on fii ya ɓurto faltaade e nder muɗum. En fof en onno, en fof ko haalaaji ɗi, hono ɗi gollirten noon. A faami? E ko honno ɓe innta je t'aime e Pulaar? Lan hiɗu ma. Lan yiɗu ma. E tu me manques, ko honno ɓe innta ɗum? Lan hulɗaa ma. Ok, jooni noon aren ka lanndal ngal woni tigi tigi ɗon. Ko honno innete je t'adore e Pulaar? Ɗa waalanoo lan. Lan hiɗu. Ɗa waalanoo lan tum. Lan hiɗu ma kadi. Parce que fii men fof noon. Miijito moƴƴa, je t'adore e Pulaar. E acci hakke sukaaɓe ɓen ɗo. Eɗen lanndi faabo. Mumen invité on jigejo on ko kanko. Awɗo. Lan hiɗu ma. An ko ɗum wiɗa? Min ko ɗum ɗon mi wi. Ok. Au moins a jaabike piiji ɗiɗi. Jooni feƴƴen ka suka gorko on. Ah, min noon a Tamƴiniɗa e nder Pulaar ko nanɗa kon, ko jinnduɗa kon. Ko leydi honndi ɓurata haalde Pulaar ɓurngal laaɓude? Woni leyɗe haalayɗe Pulaar ɗen fof Afrik. No wonno no leyɗe 11, woni 11 pays haalayɗe Pulaar. Hakkille ma ko nangi kon, ko leydi honndi ɓurta haalde Pulaar laaɓungal? Min nay ko Pulaar ngal mi haalata ngal. Lagine. Lagine. Fii honɗum? Fii ko non mi nanata. Fii ko non nanta. Kono eɗa anndi, hilan anndi, Lagine ko Pulaar français haalete. Ma Pulaar wa jilla ɗum maninka. Ma wano sengo go arno jilla soso ma hon nara ko ceɗ. Si ma ɗum ma min nay Pulaar Sénégal, parce que ɓen ɗon ɓe waawi faamondirde e Éthiopien ɓe ɓen, ɓe waawi faamondirde e yimɓe ɓe Niger ɓen kadi. Ko honno waawirɗa innude Pulaar goɗɗo no ɓuri laaɓude Pulaar ma ngal annda Pulaar makko ngal? E ko a lanndi lan ko ɗum anndi. Mi lanndii ma. Kono jooni sa inni lan tamƴiniɗa oɗa no ɓuri waawde, kono tamƴinirɗa oɗa no ɓuri waawde, a nanata kanko ko haalta kon. Non, an tigi a wi Pulaar Lagine ngal no jilli français ka. Ɗum ɗon ko hiɗa anndi lan anndi. Ok, awa. Donc, ko sabu ɗum woni justification ma on ko innugal ko ɓe Sénégal ɓen tamƴiniɗa. Parce que ɓen ɗon ɓe waawi faamondirde e pays ji. Bi wano Lagine min mi remarque ɗo, fayda ko pullo Lagine tu waawata woldude e mum. Faltondira. Si. Ok. Jooni a yahay ka dernier question fii mo on ɗiɗo. Ko honno Afrique innete ka Pulaar? Ko yimɓe ɓaleeɓe ɓe. Alaa dogu noon ka. Yee. Ko leydi ɓale. Leydi ɓale. Leydi ɓale. Kono na ɓaleeɓe tun woni, parce que hay capaaɓe ɓen kamɓe kadi ɓe tawa toon. Donc, hii, ɗon no satti nani. Ɗon en feƴƴay. Feƴƴen ɗo. Ko ari fotti. Leydi ari, continent ari fotti. Ok, on jaaraama fii sa'i ko joni ɗon kon fii jaabagol lannde ɗen ɗo, on weltanaama, merci beaucoup, aray albarka. Awa, albarka, men weltike.